assalamu alaikum bandiraɓe ɓenkoɓe ayaw pini tv mi salminon to gonnon to gonneɗon ko Diary Ndiaye debbo mo hawre hawniki walla mbiya Diary Ndiaye debbo mo padalal wuuro Siredi Ali Tambuto walla debbo mo magama e littama on inna wiya Baylo Boɗejo hande noon plateau min ko plateau ala dawmi plateau gandanɗa hoore on kadi jeeɓe ɓernde mum ɓuuɓana haade min ɗum ɗon mi salmina technicien ji min e gardiɗo gallo woni Bababa Sambo Diop e mama men mama Sali Dia wiyama Dia Pullo debbo mo Agnam Lido woni calminama mi salmini kadi yaadiɓe eme plateau yonta hande madame Ndiaye mi salminimama jarama Diary mi salminima mi salmini yeɓiyankoɓe plateau men yonta hande mi salmini kadi internet Pindi TV kadi weltare artude e plateau he addande won tem kesso e invité ji jontaɗi jarama merci madame Ndiaye mi salminimama ñam fof ɓeɗa ɓoyɗon nobdema wiyama Ndiaye Diat gorko ma yette Ndiaye Salma Gueye Aydara salminimama mi salminimama Diary mi salminiraki assalamtu aleykum awladu Mauritanie assalamtu aleykum awladu Sénégal ko debbo donde e cammalle pari fof ta gara jiya kora jewna mi salmini kala biyo mbimi mbimami hande noon invité amen spécial ɓe gaddani moon ha yesso ko law inchallah ok on calminama no foof nde caggal nde calminden yaadiɓe men karten tan koye invité men kanko no salmina rendo ngo o salmina kadi plateau yonta hande o salmina kadi yeɓoyankoɓe Pindi TV invité amen haalta inde nde sah pour ɓe ɗum ɓe ɓuura andude hol invité meɗen mi salminimama Diary Ndiaye mi salmini mi juurima mi manimama illi kadi mi mantima e yettode min indam ko bébé RJ jeyam ko danna e tareji targudde nammaji jettoɗa jiya darɗa coynoɗa ar suko digali ko baati tifa nde wonno kadi mi tawi ɗo kadi rewɓe yontaɓe machallah somi calmini tan kadi machallah salminaɓe machallah en waɗi fayida te kadi mi weltinimama kadi invitation bisimilla ma Diary ha ko noon tigui ko fonno haalde ko fom sikki a askini ɗum joni nde mi yiwr ɓurɗo wawde eskidde mais bébé RJ hol gonɗo bébé RJ bébé RJ ko mino te bébé RJ ko inde yettode bon alhamdulillah rabbil alamin bon te min mi finan tan guinnirmi hooram bébé RJ par ce que mbeɗa joguino neɗɗo goto mo gandanɗa hoore makko kañum wonno idolam RJ ko muttennaji quoi tu vois ko minen nden ɗum suwande wonde rappeur o aranno o jogo tourné hedde côté diwanuji amen mbeɗa yaade makko omo jokkidiri e gani goto noon wiye bébé quoi Allah waɗi mone mo foof ƴetti inde mum totimi quoi woto ko bébé o ga ko RJ renti wonto bébé RJ ɗon inde ummi quoi min cikka noon bébé RJ o comme hande mbiyata ko mbiyata hande gonɗo e rab foof min cikkanam ka bébé nder rab o ɗum addama winde ɗum bébé RJ non ardani toon quoi ardi tan ko gandanɗa hoorema mbiɗa jogui idolam tu vois mi innirimo hooram quoi ok joni min paami joni bébé RJ mande naate rab 2017 ko single jaltinɗa walla hol ɗum ɗo mo jaltinɗa e 2017 walla alhamdulillah rabbil alamin guila puɗɗimi 2017 ha hande mbeɗa jogui 2 mixtape bon inchallah ɗamen gonɗo kadi amen e album inchallah rabbi so yalti tan kadi ma waɗa fayida madame Ndiaye bébé RJ donc ko adi foof ko waddema félicité oui e ko dañɗa ko donc ko wiidema kadi ya jokku golle merci beaucoup kadi e wiidema holko sa hol gonɗo hen holko nannuma tigui rigui e rap taw ko influence ko sababu nde henna a yiɗ ɗum kadi ɓe ndewannoɗa ɓe pusma ha jiɗɗa rap walla an e hoore ma ka jiɗɗo ɗum d'abord walla ko influence tan nannuma hen non parce que min rap nannimi hen tan ko gandanɗa hoore ma ko yidde ɗum te kadi mo ndewannomi ɓe fof ko rapuruji bon min ni kadi mi yeehi kadi hami naati ngal gollal mi jagguiri ɗum ligguey te kadi inchallah rap min jagguirani ɗum pour au niveau passe temps walla min jagguiri ɗum affaire goto tokos ko golle mo gandanɗa hoore ma min puɗɗimi hen te min goppata inchallah hamin jiiya hen quoi ko ɗum ɗon c'est ça amen jiiɗi ɗum kadi quoi ewa bébé RJ mais bon question ko yimnama tan min kam affaire rap mo wona gandu ɗum no fewi bébé RJ aɗa waɗa affaire de classe walla an ko rap tan mbaɗata moi je fais tout parce que bon min alhamdulillah rabbil alamin min comme musicien tu vois comme rappeur et puis comme fof
min kala ko gaddanɗa ham rek inchallah en jahat hen so woni classe so woni musique so woni fof joni an no gurduɗa public o comme ça alhamdoulillahi wonko daña ko daña e wonko daña ko hewde fomde fo a yettata ɗum Allah sa yi hande mi wawi yaade mi andi debbo jontaɗo homno jaari ni tu vois parce que j'espère que rap andi ɗum par ce que meeɗa andudemo mais ko Allah waɗi connaissance tan min monti to success tan alhamdulillah Allah waɗi connaissance hakkude men ha yetti ɗo wadde kala ko jiiɗa e aduna suɓor publiquement avant dañaɓe quoi inchallah ko ɗum ɗon waɗino conseil success non mi invite ano rek jaɗan jimoyɗa hen oui ok c'est ça inchallah bon voilà ko noon tan wadde no konngol ngol jaal par ce que jaal ɓuuri andude affaire rab minen laami ɓeɗo mbawi fusde wuuro ngo noon wala ko wela heɗade ko fof mon heeɗo ɗum mais bébé Elji mbiɗa idole ma ko Elji oui woni ko ɓe ɗiɗo yaadano waɗi bébé e waɗi goɗɗo Elji joni ƴeftuɗa mo fof a yiɗa hen hay goto nawa inde mum goɗɗo mettini ƴeftuɗa kamɓe ɗiɓe ƴeftuɗa inde mabɓe mais hande e jii rabo sa ala hen connaissance a ala eskiliji a wawata ngabbude woodi comment bébé Elji naati gila 2017 mbiɗa gila 2017 aɗane nde guemo mais hande ene wawi wiide yimɓe gandi bébé Elji ko rabon concours rab neɗɗo ko nden yimɓe ganduma ka cuurinoɗo walla koye diwanuji fuuto ɗi gonnoɗa eyyi ko noon aɗa andi aduna ko lambo jibinaɗo fof sipiré quoi bon ti alhamdulillah rabbil alamin Allah waɗi kamen yimɓe ɓe gandanɗa hoorema bon aɗa andi kala ko jagguɗa e aduna a waɗa ɗum gëm jaada hen ha gas quoi parce que aduna ko noon tan te alhamdulillah rabbil alamin mi naatimi nde kadi e musique o bon mi jaggirani ɗum bon mi fuɗɗima 2017 ko oɗo année ciwomi walla oɗo année gandaremi min année mo potimo andede so Allah yettini ɗum tan inchallah rabbi weɓat quoi parce que neɗɗo wawa ngabbude lekka heɓe lekki min wawa rewde neɗɗo heɓe neɗɗo bon alhamdulillah rabbil alamin noon amen jatan bon j'espère que min cuwa gasnude taw te ɓayde ko joni min puɗɗi rek ko joni min gaare guemo so Allah jaaɓi ok sabu mbiɗa yiyatno woni nde concours on nde ɓenni nde gañiɗa nde yimɓe ne namdo hol gañiɗo sabu holɓe cikkannoɓe ɓen ponno gañade ɓe gaari deuxième position woni wa cascade witema anditta ɓeɗon sabu hen dole namdima te ko rappuji namdi holgondo bébé Elji kamɓe ɓe gandama koni ka waɗade ɓe fréquenté walla ala mabɓe accès walla ko hollum walla woni hinade par ce que aɗan ko holɗum min mi wona on genre quoi parce que bon mbeɗa ertine gueɗe ɗiɗi aduna tout ce que je sais est la patience que dire min kala ko mbeɗa yaaha e aduna ko sess jarami hen en plus kadi mi arta tan mi holla rapport uji foof min kam ɗum ɗo walla kam ɗum ɗo non par ce que aduna hande o sirani neɗɗo fof ne foti rentade seeɗa quoi mais kadi alhamdulillah mbeɗa jogui yimɓe ɓe gandanɗa hoorema mbeɗa yaada mumen bon waɓen ménagére bébé Elji DJ Dixa walla Galo alhamdulillah mbeɗa yaade mabɓe te kalte powni min kay ko ɗon tan dartomi quoi alhamdulillah rabbil alamin emi nota kam kadi ganduɗa hoorema to mi yiiɗa yaade kam kadi mi yaata kadi to ɓe jahani quoi wadde kala to mi jettinimi kadi ko ɗon tan powam ko rapport nak so dari mi wino holo won bébé Elji walla holo won ɗum ɗo tawa tan ko gandanɗa hoorema consanimi par ce que min kam rapport mais mi heɗoto son uji rapport uji foof min hay rapport goto mi ɓurnani hooram quoi kam fof pote yam quoi eyyi joni ene wawi taw hoɓe keɗotoma ɓe meeɗa yiide yeeso ma walla ɓe gandama ko ɗum noon tagui ɓe namdade holgondo bébé Elji ko ɗiɗon affaire eyyi ko ɗum ɗon aɗa andi kadi min indinanima e rapport uji o guila jefnaɓe en non min aɗa andi jaari min mi watta classe quoi tu vois min affaire classe uji en yaade ne waɗa ɗiɗo en comme ça ɗiɗon min moi j'aime pas ça quoi parce que bon musique am wonno taguira te alhamdulillah rabbil alamin mbeɗa jogino hokkide konngol ngol kono ko memɗa classe o aɗa andi rapport rap kam classe ta rap kam rap non min film mum ko classe non non jirmami wiide amen mbaɗa bindi mum tu vois amen mbaɗa bindi mum kono mais min etta ko toñji quoi tu vois a jompata neɗo wonma classe jaboɗa sa waɗi kam classe tan sa somo andi woɗɓe mbe classe en keewi mais sa waɗi kam classe mo andi tig an a waɗi kam classe mo gandanɗa hoorema sen nice te classe o ene yooɗi ene feewi ene yuɓɓi a ɓurtinani a faami minne kadi mi addanma hunde mo gandanɗa hoorema taw min ɓurtinani mais hande classe uji ene ɓurti de saabu hay boy ñanden tan boy goto yaltiɗo on classe uji wursogi naɓa ala fof ko haalani on kam hay goto waɗani ɗum apprécié saabu hay min waɗani ɗum apprécié saabu affaire o ɓurti kono wulnar ɗum il faut juppa hen mbaɗa hen jeegue bedda hen lamɗam fetta mo foyi hen hoore mum eyyi kadi aɗandi jaari aɗandi nannamoy pour yo waɗi classe de jaari non aɗandi jaari mono foof ene wawiri quoi par exemple min bébé Elji bon mi wiyani mom classe rappeur de kono mais min musique am mi suwa yarude on fon heddi kono kadi so rapport uji fof daari en cippodiri somi daari mi sippodirat mi liɓɓo
min 2 trophée puɗɗimi hebde concours rap pulaar hade min arde trophée o madame Deux. Ndiaye nor heew seeɗa Yeah. bon mi heɓa miijaade saha heɓe mbatta classe ko sababude boys way an est ce que aɗa ɗammini janngo sa yeehi mi duwanaki mo noon ɗum janngo e jaam sa yeehi ha a andi oɗo instant ça va pas te a andi clash ene walla saha neɗɗo daña kadi yen ampleur seeɗa janngo e jaam est ce que aɗa miiji poɗoyde classe mais an est ce que an hannde par exemple a yii rappeur uji mo ngannduɗa hoorema waɗoɓe musique classe est ce que hannde musique maɓɓe ne heeɗe normal ça dépend non heɗe ñande non musique ɓurɗo wawde heeɗade e ñande dayɗo haalama ñanden authentique waɗi ɗo waɗi ɗo Non. classe authentique keɗama ala non parce que aɗa authentique authentique oui abou dollar anen sombo sefa authentique aɗa wawi widemo kanko grand rappeur par ce que kanko musique makko ene waɗi universel quoi par ce que wona musique fannu goto waɗata par ce que kanko tigi mi yaltude hen tan ko waɗata ɗum ɗo waɗa ɗum ɗo waɗa ɗum ɗo waɗa ɗum ɗo musique avant aɗa haala ɗum il faut déjà ganda ɗum quoi par exemple kanko authentique so waɗi neɗɗo classe ummo e classe o faye guilli ummo guilli o faye ɗum ɗo ummo ɗum ɗo faye ɗum ɗa mais dawirde classe tan hande mon ɓurɓe authentique wawde rap nder murten ko classe tan mbaɗat mais meeɗa yaade tourné musique noon mbatta kada mbaɗirta musique kada daña hen ɗum wurnani kem quoi non affaire o yinno ko umminde guemo sen tan ko mbinom ɗo joni ko rek fof kuba jeng beddani lamdam père jeng de lamdam no kalmum memi tan waɗat sentir nguli absent ko ɗum o wonno ko ɗum ɗon ɗon saha il faut mbaɗa ɗum ɗon comme ça yimɓe mbawa wattudema hakkille au moins an oɗo konko erji mo wi hoore makko erji o kañum erji kañum mbatta classe non jamais machallah Obliga. erji kam ɓe yimamo Arana, heɓa arana, hen arana, ɗum arana. erji nice kañum Hakkille ma watta nana. classe ɗum tagino mbaɗa sikki tan ɗum tagma wiide hoorema ka erji vraiment kono noon tan foti waade neɗɗo moom sa wi ƴetta neɗɗo sa wiide kalko idolam e heɓɓana teppere muɗum laaɓi kono des fois aussi classe o kadi nene welna hunde non so Allah jaɓi min mi anana hay soko darga hay min mbiyama ko mum rap mi woni mum rap alors que classe mi Yimɓe jawma moɗa maîtrise yimɓe welat tan moƴƴi joni kalana e a wi a yaltini deux mixtape eyyi hol hitande jaltiɗa mixtape aji ɗiɗi ɗi hol année e hol année kadi première mixtape o ça parle de quoi et deuxième mixtape o aussi ça parle de quoi alhamdoulillahi bon min premier mixtape wiyete ko luuti quoi par ce que amen joguino neɗɗo goto mo ganduɗa hoorema windini deftere ko wuuramen jeeya o wiyete ko Oumar Sy bon yo Allah yurmomo yafombo tu vois o windini deftere mo gandanɗa hoorema wiyete ko luuti par ce que ndo windi nde deftere nde après ko ndeno acci ɓesgu makko continue deftere nde par ce que luuti noon sa nani konngol luuti ko ɓiɗɗo jibinaɗo caggal ba mum tu vois min noon kadi mi ƴetti deftere nde mi yimi mi inniri ɗum luuti quoi ƴetti mixtape o mi yimi mi inniri ɗum luuti jo mewa minen hen mewa minen hen non non a haalata par ce que luuti ene heewi fannuji ene heewi woɗi bandam ene waɗi aduna ene waɗi nene ene waɗi ɗum ɗo ene waɗi ɗum ɗa ene waɗi a wiyata kam bébéji est ce que a wawa yimande min ɗum ɗo mi yimanma hen par ce que ɗo joni so mi mbiɗa yimanma e luuti tan gasata an heewi ay coomina set eyyi tan luuti ko titre rek komo wiyata oɗo wuti luuti o ene waɗi tout joni yiman men e son mo gandanɗa ɓurɗa wadde sentir sentir e mixtape ma no yurmini weɓani famde no hulɓini weɓani susde min ko nenan woni ceernam sommi wonde mami anata sommi wonde mami ronkata sommi wonde mami heydata neno yam petel no wawi fodde fo so huɓɓi tan ko jayguigui neno yam giɗam ɓoogi ɓerdam duwawu marini mi yo Allah suram ko weltindema guil puɗɗal hamu tala sattata machallah sa continue tan de mo ene wona weeli machallah min ko noon machallah enen fof en ndimira men ha maayi kadi dande ene ɗo c'est ça ouais. ko rap 100% mbaɗɗa hardcore walla micro Eggiri ko beltiɗo jafre anani mi wowi wadde micro donc mbimi ko rap hardcore mbatta walla a jillat hen comme no authentique en non min ko foof mbaɗanmi Fandal mum. min hasin hardcore jiɗɗa mi waɗanma par ce que aduna sa woɗi hen rap ma yo wayno comme no faani almour comme no wirni waɗa ñebbe waɗa gawri tu vois waɗa foof quoi c'est ça moi je fais tout min ɗum fof mbaɗanmi mi ala ɗum ɗo e ɗum ɗo
a waɗa hay riiɓo hay rima malla rimma way kala ko jiɗɗa sinke bebeji nan holko min puɗɗino holko min punno fuɗɗade mais ko joni hakkille mo arti bebeji ko sénégalais walla ko mauritanien min komi sénégalais pire et dire ok gonga haali mbiɗan nane jeeɗa téréji te téréji ko sénégal bokki mais ko hedde holto guro ba mouri en woni probléme mi hakkille mo mbiɗa yawi wadde dérégle mi tinta mbiɗa wuro pullo amen ɓe oɗo jontaɗo aicha donna e tareji aysa holo aicha notre invité là gonga tigui boɗon étudiante men wallahi ndeysan mais bébé ji hande hakkude ma iba men hol gandude iba men tan jigui fiilo barisma walla ko an andi iba men walla iba men yiiloyma bon aduna sa woni hen a andata yimɓe foof déjà par ce que bon mbiɗa wawi wiide ɓay tan aɗa andi haala pulaar mbima so mawɗo goto sankima rek ko bibliothèque maayi quoi manda saɗa fami so mawɗo maayi tan andu ko deftere sanki quoi par ce que ko noon hay Nelson Mandela haali ɗum wadde noon iba men min poti min potiri Allah waɗi yidde hakkude amen Allah waɗi kadi connaissance hakkude amen Allah waɗi kadi kanko jiɗɗo pulako par ce que min kam neɗɗo parnortoɗo pulako par ce que sa ƴeewi jimɗam ɓuuri ko hen hewde ke pulako joni noon amen potatno nde o woni haalande mi omo waɗa compétition ngaji tiwa min ni kadi mbimi ɓayde keesi buso o waɗi nde concours ɗo e Dakar Allah waɗi ko min gagnino ɗum bon 2020 min ko deux concours rap puɗɗima gagnade concours ɓurɗo mawnude alhamdulillah rabbil alamin yettere Allah min jii hen Allah to hokkimi toon trophée deuxième concours iba men min gari min ƴetti oɗo mais iba men ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma kadi bon ombo waɗa hunde pulago ngu foof nen rewi caggal makko te inchallahu rabbi kadi ɓayde kadi ombo yiiɗi pulago omo farnoro kadi artiste aji fuutankoɓe minen tamin min mbawa tan ko rewde caggal makko te inchallahu relation kadi nen hakkude amen quoi mais mi weltima kadi ko noon mais rap neɗo ko nde gañorɗa ɗum nde a sikki mamde juruji ala hen gonɗo coppe mara jingama ɗiɗon affaire uji non nden tawat komi wawa par ce que adani min nden tawat komi wawa billahi barke Cheikh Oumar Foutiyou Tall min ko on tan parnortomi ala neɗɗo mo gandim toon par ce que ko talent gaddim toon ko spectacle gaddim toon ko mbawko gaddim toon kadi ko bon ko amour e jogade stratégie sur scène parce que mon grand lay doré là tu vois so heedi cagalam tan mi hulta ko heewi quoi mais hande min jiino hande oɗon concours no foti rappuruji gonno hen mi anda ɓe jihino ha mi anda no foti rappeur wonno participer an efta hen premiére yimɓe fof mbaɗi soke comme no mamde jury ji holno ɓe mbaɗi haaɓe juge on eyi par ce que aɗandi affaire on hewnode aɗandi mi haalanma aɗandi mi haalanma kadi gueɗel gotel hay ligue de champion ene waɗa temedere équipe mais goto ganco quoi bon hasi ko goɗɗo gagnino kadi koko waɗɗum mérité rek quoi tu vois min ko noon mbawmi quoi par ce que min déjà ala rapport min joguinimi en walla affaire aji ɗon min kala jumowo rek en tant que jimno pour leñol ngol tan ene feewi ya yaaru yesso c'est ça ko ɗum ɗo nasin ko goɗɗo gagnino noon quoi tu vois mais so Allah fawi ɗum e junggam kadi kala mo yaadani hen ko Allah quoi parce que bon min mbaɗan noon no waɗi ewo joni rapport ji woni mawɓe walla suhaɓe holmo meɗɗa waddude fitrine walla ɗiɗon affaire uji walla o galda relation ɗiɗon affaire walla aɗa waɗi ɓe heeb walla non yo Allah danda mi wadde neɗɗo heeb par ce que aɗa hoɗum aɗa erdiɓe ballani seeɗa quoi aɗa andi sa woni guerdiɗo an idi yimɓe e game rap musique tu vois so neɗɗo ari wima ene yiiɗi ɗum ɗo a jeemata ƴewde on boy ko woni dow mum gara ballodiron hen quoi mais hande neɗɗo erdata daɗma seeɗa e musique mbiya ɗum ar mbaɗen ɗum ɗo woni namdari ga woni namda wadde ɗum noon tagata bébé irji mbaɗa focus e liggey mumen ha dañi ko jiɗi ko dañde walla ha keɓɗo poɗɗo yettade te inchallah rabbi ɓay tan ɓe staff bébé irji nan cagalam rek ala hokkulami quoi parce que alhamdulillah rabbil alamin min ballami partout min jettinimi partout te alhamdulillah gomke miste mo gandanɗa hoorema kadi so yalti aɗa andi jole lana ari rek on son goto ɗim yaltinde son ujam yehi justement jole lana saabu jole lana affaire o wayno jogor wayde hol son ɓennunoɗo yimɓe fof gandi no affaire o yaari aɗa andi so hunde ɓiɗɗo so barkini tan mo fof wiyata ko ɓiyam kono so waɗi essuyer mo fof doga responsabilité mum comme hande jole lana min cikkanno ko milkzo yimi ɗum non ko an jeeri walla milkzo jeeyi non projet o ko min jeeyi ɗum par ce que jeeyaka e mistake am milkzo mi ari tu vois min mbaddi o ari ke mistake am jeeya ménagére wi kam pourquoi pas en mbawa yaltinde oɗo goto jaltinen hen goto tan hasinko toko
ɓayri an e milkuso oɗo en jaltinen hen goɗɗo ɓayde ne wadde ɓurɗi jole lana ha guede cuwa yaltude ma en jaltine jole lana o yaha anatanda paten ko goɗɗum ɗum tu vois nden noon o ari min mbaɗi projet o jaltinimomo mais son ko min jeeyi bébé ji jeeyi par ce que jeeyake e mistake pam nen ara wiite ko joɓari aɗa saria voyage a yoɓoɗo tu vois waddi mistake o wiite ko joɓari te inchallah so yalti kedi jole lana ko to pawten ɗum so ala sabu ɗo joni ko kallaɗo o gon koye ñoode noon mi haaldi en e milkiso sabu mbiwami son cikkanmi ko an jeeyi walla ko bébé erji jeeyi sabu o kanko jeeyaɗum ko an jeeyi aɗa kon ko nundude dal ene wawno wiya ko walla onon ndendi walla wasa lamnude men tew ndaw haaldere mo anda sabu ko coppe mo on gandum on paasi kam a faami kono ko mbiyata ko kala to mbawɗa jaggude mo juuɗe sappo taw ko junngo wor jaggumo juuɗe sappo sabu mo andi hande ɗum heewi ɗo e guemeɗe jiiya yimɓe mbadda hunde affaire o ruttuto probléme uji ko noon kañum jeeyi aɗa andi no wiite jaari milkuso ko ɓini henam déjà par ce que bon wona hande min puɗɗiɗi waddude son uji wona hande min puɗɗiɗi yaadude milkuso wurmaɓe wuura men enen mbawi wiide somi soynimomo tan somi erimom tan omo nana so erimom kadi mbiɗa nana o yaltata galle men min mi yaltata galle mabɓe o walata galle men mi walata galle mabɓe o arata yam mi aremo milkuso ko neɗɗam pire dire jiɗɗemi tamit jiɗɗemi somi joga he tourné somi joguimi tourné o arata o yaada yam tourné min bébé RJ so joguimi tourné mi ara mi ɗoftamo ko neɗɗam won ɗon pire laaɓe joni sikkoɓe sonor jole laano ko milkuso jeeyi ɓe deket milkuso jeeya bébé RJ jeeyi tamin noon ko heddi hewani mi hokke mbeɗo mi sikka holko min jiiɗi haalde haade mi artude question goɗɗo ɗum kaali ko premier mixtape o hano haali o haalani deuxiéme ala caɗele non bisimilla deuxiéme o sa welama tan mi haalama titre o tamit ayiɗi eyyi ok deuxiéme o wiite ko hanki quoi eyyi par ce que neɗɗo avant faye mo ganduɗa hoorema mawlidi fof il faut mbaɗa revenir hanki par ce que hanki ko neɗɗo jeeya par ce que ɗum won hanki pastama al jona goo seeɗa mbiyama ko adi yo hanki e hannda ɗifam bindi hanki mi ɗi donc a weltanama kadi ko wi kanko jeeyo ayi mbiɗamo yimɓe ɓene keewi neɗɗo kala ko gonɗinɗa Allah wallete rek ko Allah feccata gonga mais woni fof sa gonɗini hoore ma sa wi ɗum ɗo komi dañowo ɗum rek Allah wallete a haali laydore kadi mboɗo andi mo je le salue de passage mi salminima donc noon tan wiidemo yo jogore jaam e félicitation yalla addu kadi ko ɓuri ɗum amen seulement kaali fof laare min kam aɗa andi ko ɗaɓɓitino men ko tan min kam so Allah son mo oɗo wiide ñon ɗoyanno jole laando mi sikkano pour min komo jaari wi o ɗum so Allah ok kono ko wiite konko noon konko ko neɗɗo moƴƴo wona sinno wonno wano hannde o wano weltude goɗɗum somo ko wi konko jeeyi waɗa hen des boucan mais waɗani ɗum kamɓe fof nangue ɓe keɓe gorum dal e yo Allah yaaru yeeso rek inchallah mais min garten e le 9 ɓeno ɗo sabu ani iba men hande mi sikki wayno ko contrat gonɗon ni sabu no mbaɗo ni wayno ko affaire contrat walla ko contrat wonɗon walla ko mbiyata ko jolfere ko commune beure wonɗon sabu a ƴefti trophée o woni kanko jeeyi joni kadi anniversaire o ari o wima ko an o kadi ƴefti artiste ko an foti montude mais haalanta min an hakkude ma e iba men holko woni ɗon eyyi ko non aɗa andi bon mi yiiɗa hen woɗɗoyde ɗo par ce que aduna hande sirani par ce que aduna sirani saabu dimo weeɓani quoi tu vois te alhamdulillah rabbil alamin min noon kam dimako sodetaki quoi iba men kadi mi yettata Allah kadi mi yettamo kadi no feewi par ce que mbeɗa wawi wiide min bébé RJ mbeɗa wawi wiide min bébé RJ tu vois wontomi fotani andede concours iba men o wasa taw yettini kam ɗon haalis wona ɗum waɗi important walla goɗɗum walla goɗɗum walla goɗɗum o meeɗa waddemi kadi ko gandanɗa hoore ma ko muusi kam par ce que kanko neɗɗo moƴƴo déjà te et puis kadi bon yo leñol ngol wattemo ko haqqille tan mais déjà so tawi kadi ko contrat wonno ko minen ɗiɓe gandi non so tawi goɗɗum kadi wonno ko minen ɗiɓe gandi par ce que mi yiiɗa nadde détail uji mo gandanɗa hoore ma c'est gueami is over quoi mi watta ɗum min fijirde ko gasi am guila ɓooyi par ce que ɗum noon déjà somo haɗum wayata komin fijirde dal o batti suddemi guemo dal eyyi ko ɗum ɗon mais ka haydara machallah ko wonno wadde ko fonno wadde ko omon waɗa ko eyo joni no wiite rabo
berandi ko hande ko aduna ko gurdam aduna men gurten hen saaji wela hen saaji mette hol jour mo gananda hoore mum tan waɗi sentir affaire o muusima e nder rab ha jarama gondol ma caami no jour mo binnannom nde son maire o walla ƴewgol bindol par ce que a ƴeewi mi yaltini avant mbeɗa o din mi yaltini bindol gotol mbimi ɗum ko ƴewgol bindol wattamo leffol no wonata ɗum ko tindol bambaɗo hoɗo ma bo waɗa darol mi mawni mi faami ko woni Demba e Bojel ittugel wattugel ɗum ko gendi men kolli tengella nima tengella mbaɗen tengade cayare ha e cabbi men wambaɓe jooɗo koɗe tinde daare awluɓe ngullu labba honko wadde ndaare toroɗo e cubballo sakke mbimi e maabo ceɗɗo e gallunki fof ko killi men ko ɗum ɗo ɓuri kam wadde doy ngari minen wayluɓe nan ko mbaɗa non si nen hen non nen hen wambaɓe jooɗo ay fof nen hen wayluɓe nen nder affaire aji nen nder mais bon ko yewi ke joɓare jeeya inchallah rabbi tagi ko ɗum ɗo ɓurma hen welde ha binduɗa ɗum bindimi eyi par ce que aɗan ko mimi wona neɗɗo peccowo mimi feccata leƴƴi quoi bon jiɗimi tan ko ɓayde o ko toroto ɓayde ko o ko ɗum ɗo enen fof ken Allah gummiɗen ken Abdoullahi rek ko ɗum ɗon c'est ça ko ɗum holko mettuma hen allo holko mettuma e nder rab non mettimi hen tan darɗa e sirsen beerji e kaja yumma haydara wawa ɗum ala ɗum hen bokki e ɗum min keeɓi ɗum tiwa an haydara ni aɗa heew faaro an boy ni tiwa e ɗiɗon quoi hen saji a yara mbiyeɗa a nande l'enfant noir non min non mi meeɗa nan ɗum moom min bokkiti concours rap holan année mara année oto ok minene l'enfant en gonduno toon c'est ça ko noon mais o ngalda probléme noon ɗiɓɓe kono funeɓe oto mum tegde min ngalda probléme par ce que ko neɗɗam somo yimo mbo mi salminami so yikamo mi salminami aduna ko teddugal dasda hirondete quoi ko ɗum ɗon tan ok joni jolel laano mbeɗen ko hen tan si hamin jii men naami hen seeɗa minen min jole laano walla ko yon ko wona laalo ko avion jolɗen joni tawi koye nder piindi gonɗa kala jiɗɗo mo fo ñembe ma kala jibnaɗo ñamtinma a wonna debbo ladde wonna debbo mbedde debbe o saaha mo salimani cillinemi somi ñowi yiɗi yaduma no softinemi somi ami yiɗi fijirtake jiɗɗo hoynatake o zame mo bébé ko an woni mimi woni ano to jami dumi mijo mbadima allo jari nelɗon photo ma hande ko jammo belɗo darmo amo tettima gilli so belli ko yurmede jagu bangue mimi jagu bangue keddiɗo ko Allah jaganta e dum Mariam Ndiaye ne madame Ndiaye Jalela na gidelam jalela na jalela na gidelam jalela na jalela na gidelam jalela na jalela na Salma jalela no Allah no wawi avion are jangu are jam adina mi gidelam suko debbo o wupini mi chum cham suko debbo o ndeysan suko debbo machallah Allah sellintani mais hande en jii trophée minen gaddi ɗum ɗo en machallah en teddi noon jaguɗo guilmi libdi ɗum mi anda valeur mum dal en jii neni ko mbiyata ko wona haala tan ko wiya o gañimo trophée o neni iba men woni doyen men machallah kanko jeeyi saabu artiste aji fof sa ɓe ndewi ɗo ko iba men woni iskeleji ɗi kal mawɗo walla hande bo suhaɓe cuusɓe ngabbude dow public walla yimɓe gandan ɗum à cause de doyen men woni iba men mbiyata ko yo Allah junnu balle rek moƴƴina battane kanko andi ko yiiɗi ko e fandare mum koye suhaɓe yo Allah waɗanmo ɗum iba vraiment an min ngala jobdima saabu minen fof min gandi minen fof kadi somin darima ɗo min cuusi daraɗo e plateau min guinvité rapport uji amin ganda wona hasida saabu kala ko jahle mi rapport somi noddima a suuɗata mbiɗa wawno wiide aɗa barami hen yomi yami janggoya ɗum walla mi rewto ndewɗa ɗo mais kala ko jahlumi e nder rap somi noddima o doyen an a waɗa kam expliqué a wiyata kam ni yaaru ni kadi kala to jiiɗa kam kadi ko respect dokkata kam a jarama iba men mi salminimama mi beltanimama kadi ko mbiyata ko mbayna walla mbaynata eyi ko ɗum ɗo wonno émission men hannde ko fonno waynata ko yimini enen ɗum ɗo eyyi saabu holmo ardi il faut kadi mbiyata ko neɗɗo kadi hen sahaji ɓe duusoɓam ɓe kadi goppa haajuji mumen hammuji mumen
e ɗum ɗo e ménagére mum wona ménagére gandanɗa komo jotto galle mum fota keɓa contrat wima ma peccotto kañum yilna himo non vraiment so ménagére ma wawno wiide enen gandodiri a faami a wawno wiide enen gandodiri kanko rewata ɗon mais ko kanko noddi kam mi hollani mo ni mbiɗa anduma kono kanko ne machallah yo Allah ko woni dow mum koye Allah walla mo ɗum yeah ménagére bébé erji bon mi witama moƴƴi ni par ce que ko golle mo hoto noon e wadde quoi tu vois bon inchallah puɗɗo yettade inchallah mamin jetto ɗon te inchallah rabbi ɓeyɗa moon waɗa fodde mo rek ko minen dendi liggey quoi heddi ko kadi mi salmini hen Gallo tu vois parce que on ko neɗɗo men tamit ko deuxiéme ménagére bébé ji so o yiya tan so o yiya moƴƴi so goto mabɓe yiyama kadi foof ene moƴƴi quoi heddi ko kadi bon mi salmini jinnabam no fewi mi salmini kadi ko heddi ko waɓen Laye en tu vois Bachir en Souleymane Diaw en e Youssouf en tu vois kamɓe fof kadi tamit ke staff bébé ji ɓe jeeya yo waji ɓe kadi padamen Fouta amen gara par ce que amen puɗɗo tourné depuis jour tabaski ha 10 jours après 11e jour nde min gartat ɗo e Dakar so Allah jaaɓi inchallah rabbi yo par kadi joɓare nen ara par ce que bon tourné o wonno hikka kadi ma waji ɓe jaafo kadi mon sohluɓe datuji mais oɗo heure ni wona mawhidade wona haydara affaire o koko faaɗi tan bon kadi waɗoɓe réserve aji datuji men tu vois yoɓe muññamen kadi ha min tourne tan 10 jours ɓayde vacances nen ara inchallahu rabbi taw mistey bo o yalti foof weeli yebde foof weeli ƴewde foof weeli heɗade kadi bébé erji addu ɗum e sur le terrain machallah onon tamit kadi kono moƴƴuɓe ko te kadi kono yontaɓe no mbaɗɗon ni kadi ko noon yimɓe kadi so goni sukaɓe goni rewɓe yontaɓe jagguidirat yontede nde wona e ɓornade wona e oɗo ko jiiya neɗɗo dokka ɗum fodde mum ko jiiya neɗɗo ganduɗa ɗum hoore mum ko jiiya neɗɗo teddina ɗum woni yontede nde ɗum kadi en jiiya e yodde kadi kay haqqille te machallah onon jogui ɗum machallah kala ko haala ɗo kadi koko fewi rek koɗo Allah ummi kala ko haala ɗo kadi gandon kadi koko juuma ko min bébé erji mi timmani neɗɗo timmani wassalam ok jarama inchallah jarama wa plateau salma hande ko waɗi kam araftu yimɓeɗa heewi haala ibamen somi haala mum mi daƴƴata eyyi ko noon tigui ɗum wonno émission meɗen hande ha dimanche inchallah e invité goɗɗo kadi plateau goɗɗo dimanche so Allah jaaɓi